يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الأعزاء، نحييكم بتحية إسلامية، تحية أخ مسلم لأخيه المسلم، ونقول لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل حضورنا هذا خالصا لوجهه الكريم، وأن يجعل أعمالنا في دواوين أعمال الصالحة. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ati ati kon fow, hiɗen yetta Allahu subhanahu wa ta'ala sabu handugol ngol o handi e yetteede, sabu neemaaji ko woni e neeminde e meɗen bimbi e kiikiiɗe. Hiɗen seedo alaa reweteeɗo ka goonga si wanaa kanko, kafidiiɗo alanaa mo e ngal dewal. Hiɗen juula salmina e dow oo koohoojo men, giɗo men, yiɗaaɗo men, suɓaaɗo men, maaketeeɗo Muhammadu, geɗal maaketeeɓe ɓen Abdullaahi. Hiɗen seedo wondema ko jiyaaɗo Alla, ko nelaaɗo makko, hiɗen juula salmina e dow makko, wattudude e denndaangal ɓeynguure makko e wondiɓɓe makko, e kala iwtirɓe ɓaawo maɓɓe haa ñande ummutal. Si ɗum feƴƴi, haray on hiwraama hiwraangol Islaam, ko woni ɗulle kadi, ko yo jam Alla on e kisal makko ngal won e hoore mooɗon. En torike Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo waɗan en ngal tummodiral meɗen ɗo, ndee ɗo hirde men, yo taw ko sabu makko woni ko seenorɗen. Yo Allahu okku en ko wi'etee kon ikhlaas e seena on. O jaɓana en golleeji men ɗin kadi. Si ɗum feƴƴi, hatonjinaa présentation ɗuuɗuɗo, maa taarifuuji ɗuuɗuɗi. Ko waɗi non, Allah subhanahu wa ta'ala ka neemaaji makko o hoynaniino en hannde no faamondiriren. Hara mo bee no ɓuggini no jokki haaju mum, kono haɗataa faamondiren. Enen ɗoo fow no gasa, woɓɓe ko publication ji ɗi yi'i, woɓɓe ka information ji nani. En anndi ko ɗum woni hannde tummondiral men ngal ɗoo, ndee ɗoo hirde meɗen. Si iwtii ɗum kadi, ɓee karamokooɓe men tooliiɓe ɗoo, ɓe feƴƴii wi'eede men anndin ko homɓe nii. No gasa mo yi'ii ɓe anndaali ko kaariiɓe nii, si nanii hito maɓɓe annday ko homɓe woni ɓee. Idan haray ɗe waawi tun yewtude, sabu hannde kadi Allah waɗi neemaaji ɗi no yaaji. Mi annditinde jamaa on haray ɓe wondi e Radio Fouta Diallo International. Jamaa on no siiwude en heɗoo yewtere nden aduna Allah on fow. Ko wano non kadi hiɗen ka safha, ka page Jamiyatu Sabili Salam. Woɓɓe goo kadi haray no ngon senngo ton. Haray ko ɗum watta si ɗen jantoo piiji goo. Haray ko o nokku tedduɗo wonɗen e nduu ɗoo suudu Allah, e ndee ɗoo ñalaande, ñande 1er décembre 2019, ka centre Jamiyatu Sabili Salam, Dakar, Sénégal. Haray ko Jamiyatu Sabili Salam woni ko organise ndee ɗoo hirde, ngal ko tummondiral, sabaabe seena ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen, Docteur Mouhamadou Wuri Bari, ɓaŋagol ɓe ka meɗen hewta gaa e haajuuji e ko jokki ɗum, kono non nde tawnoo ka ɓe seenori woo, ko ɗum ɗoo woni ngesa maɓɓe mban. Haray ko bee tolnen ɓe hannde, ɓe ƴettana en maaku on, naftoren ɓe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, ɓuri ka wooɗen ɓe naftorde ɗon. Sabu en seeraani hiɗen naftora ɓe. Menen yontere kala meɗen jokkodira e maɓɓe ka Radio Fouta, e darsu mo ɓe watta Bambe to, e darsuuji goɗɗi goo haray meɗen jokkodira e maɓɓe, e yimɓe goo kadi. Inchallah, haray ko kamɓe woni ko joganii en maaku on. Si ɓe gayni, ko mawlitantoo en, ko Oustaz Mouhammad Ɓooy ɓe geniɗen ɓen, kañum kadi ka jamiya ɗo, hikkaniiɓe en ɓen ka taalim e postuuji goɗɗi goo, ko kamɓe haray woni ko hettoyta maaku on, mawlitana en ko hatonjini e mawlitoygol o. Ko maaku on ɗum no woni ko docteur seenorani en. Ɓe holli haray ɓe faala en maakande ko wi'etee kon as-saada, malal ngal, maa daɗal ngal, sabuuji mum ɗin, e lowe mum ɗen, asbabuha wa majalatuha. As-sa'adatu, mi anndaa si ko kisal wi'eten, est-ce ko malal, est-ce ko daɗal. Kono no wona woni ɗo, inchallah, ɓe laɓɓinana en. Haray luɓen ɓe haqqille ɗen, hikken ɗon noppi ɗin, sabu ko hakkil ɗin tigiri faamata. Inna fi zalika la zikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Ko bee tawa on tino ɗo, o acciti programme marché on, o acciti bitiki on, o acciti kala piiwu mo jokkuno, o luɓa ga fondo makko ngon, o waawa naftorde ko wona e makoyde kon. Haray ɓen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah arsiku ɓe ko wondi e ki'al, ko wondi e sawaba, ko ɓe maakana en, enen kadi o waɗa en ɓen mantaaɓe ka deftere makko, allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Haray o yaafoto so tawi woni mi juutini, kono haray o nganndi no tolni wano ɓee ɗo, haray naa non tun. Si ko woɓɓe goo nun hatonjintaano, maa ko wi juutumi. Ɓe wi'en tun ɓe ƴettu micro on ɓe yewtay. Kono sifa ɓee ɗo, sen tolniiɓe, no hatonjini ka ndaɗɗen muraadu nokkude si waawen ɓe jonnude maa ko, haray no wonani en kadi welo welo moolanaango hewtugol e Dakar ɗo ɗen, tawa en seenoto tinden e maɓɓe, tinen ɓe, ɓe maaka yeeso men, hara naa ka tali kon maa nokkeeli goo heƴɗen. Haray idan miɗo watta konngol ngol e sookeeje maɓɓe, haray falyatafaddal mashkuran ma'jura. Naam, haray ɓe holli, no gasa yewtere nden juutta haa, kono ɗo ngeni ɓee ɗo kadi, buy haray no hatonjinno e maɓɓe, woɓɓe nelda lande maa ko nandi e mum, si ɓe seenike haa ɗo, haray ɓurti hoyde. Ɓe holli dambugal lande no waɗa, kono noon haray lande ɗen ko yo winde. Firta noon lande arɗe ɗen fof kadi ɗe jaabete. Si ɓurii yaadude e thème ko ɓe maakata, kono faɗɗi hawrude. Si ko liddu mum kañum kadi ella wo alaa. Ko hejjoy wo haray ko ɗum ɗon jaabete, mo landal mum jaabaaka wo, inchallah, hawnaaki jokkondiren e maɓɓe e nokkeeli goo. Ci suuf, ci suuf. Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أنار به المحجة، وكشف به الغمة، وأقام به على الخلائق الحجة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منهجه واتبع سنته إلى يوم الدين. معاشر الإخوة، أيها الحفل الكريم، في هذه الأمسية المباركة وأمام هذه الوجوه النيرة وفي هذا المكان الطاهر الطيب الذي هو بيت من بيوت الله، أقدم لكم ما ينبغي للمسلم أن يقدم لأخيه المسلم إذا لقيه، وهي التحية الإسلامية الطيبة الخالدة المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله جل في علاه الذي جمعنا في هذا المكان لطاعته أن يجمعنا في أعلى جناته، وأن يجعل هذا اللقاء سببا لدخول الجنان والنجاة من النيران. اللهم آمين. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e moƴƴereeji makko e neemaaji e ɓural e teddungal ko o moƴƴi e meɗen, o neemi en, o teddini en, o ɓurni en. O itti en ka en alaano, o waɗi en. O waɗi en e tagoore ɓurnde teddude, hittude ka makko, ɗum ko ɓiɓɓe Aadama. O waɗi en ɓiɓɓe Aadama, no waawnoo ka waɗa en e tagoore wonde goo, ɓay no woodi ko tagi hara naa ɓiɓɓe Aadama ɗum tun. O waawnoo en waɗde colli maa liƴƴi maa leɗɗe, o waawnoo waɗde en ko naatta e nder gayɗe waala, ko ñaamata hara lesataa, defataa, hoɓataa. Kono o waɗi en e tagoore ɓurnde hittude e makko, ɓiɓɓe Aadama ɓen. Ɓee ɗoo ɓuri hittude, ɓee ɗoo no halfinaa wurtugol ndii leydi, ñinna ka diina. O moƴƴori e meɗen nelgol e meɗen kadi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo moƴƴude e nulaaɓe ɓen fof, ɓurɗo teddude e maɓɓe, tawa ko on ɗon enen woni geɓal meɗen. No wawno hara ko Nuh woni nulaaɗo e men, no wawno ko Hud, no wawno ko Ibrahima, no wawno ko Musa ma Isa. Kono o waɗi patron maɓɓe on, ko on ɗon o neli e meɗen. On ko weltinoowo, ko rentinoowo, ko noddoowo faade e Allah. O weltinay jaɓuɓe ɓen wonde hiɓe jogii ɓural gila ka aduna ga haa ka laakara. O rentinay saliiɓe ɓen, si Allah yaafaaki ɓe, haray tonngunde no woodi ka laakara e lepte. Allah waɗi mo sabu ɓerɗe uddunooɗe udditii, noppi pahudunooɗi watti nande, gite wumunooɗe tawi yi'ataa goonga watti yiide goonga. Allah hentiniri sabu makko laawol peewal ngal, laawol daɗal, laawol naatugol aljanna. Hujja Allah on timmi e hoore tagoore nden. Hannde kadi hay gooto innataa min ɗoo ko ɓay tun. Waɗi neɗɗo no yiɗi dogugol bonnereeji mum ɗi. Hara feloore jokkaali mo. O bonna haa o gayna, kono haɓito kadi naa yo feloore jokku mo e hoore nde bonnere makko ɗo. Ko ɗum waɗi Allah tigi no sifi neɗɗo, o wi'i, "Wa kana al insanu akthara shay'in jadala." Neɗɗo ɓuri wawde ɗaɓɓugol ellaaji fii ta lepte jokku mo e ko woni waɗde kon. Jooni non Allah neli nelaaɓe ɓen. Ɓe yottinii kadi nelaaɗo men on Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. O yottinii ko o nelanoo kon, hiɗen seedii ɗum, hiɗen gomɗini, hiɗen goongini. Hannde kadi hujja alaa ko goɗɗo hujjinorta yeeso Allah, "Ma ja'ana min bashirin wala nadhir." Menen araano ka amen waajitooɓe, hey, menen si tawino hara men heɓuno ko yeetoo men, hara men annduno, si men faamuno menen, hey, on yi'ayno ko men geraynoo ko. Nelaaɗo yottinii laabi, hujja on timmi. O accii en e laawol hentiingol jalbugol, jemma maggol e ñalorma maggol no fota hentaade. "Tarakana ala mahajjatin bayda, layluha ka nahariha, la yazigu anha illa halik." Yo Allah juula e makko, juula e sahaaba makko ɓe fof, juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah taw hara ko kan diina ɗon jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, on jarnaama, on weltanaama, on du'anaama. En weltanike ardiiɓe ɓen ka Jam'iyatu Sabili Salam ɗo, karamokooɓe wonɓe e mum ɓen, e wonɓe e fewjude telen ka janngingol, e telen ka noddugol, e ka ne'ugol. En weltanike ɓe musidɓe meɗen ɓe Allah moƴƴi e muɗum waɗani en nde nokkuure ɗo, woni maqarru o jam'iya ɗo, juulirde nden e lekkol on. Yo Allah ɓeydan ɓe jawdi ndin, waɗa barke e mayri, jaɓana ɓe sadakaaji ko ɓe waɗde ko fof, jaɓana enen kadi. Ay, almaami ɓen ka nokkuure ɗo, fewjooɓe ɗo ɓen fof, ka diina e ka dawla, hiɓe jarna, hiɓe weltana, hiɓe du'ana newnugol ngal tummbondiral e tummbondire goɗɗe goo wayteeɗe ni waɗugol ka nokkuure maɓɓe ɗo. Ɗen anndi ɗe tummbondire ɗo sifa ɗe, ka ɗe waɗi woo ko moƴƴere woni ɗon, inchallah. No Allah subhanahu wa ta'ala o muuyiri non, no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maakirani en, si yimɓe mooɓondiri e suudu, e cuuɗi Allah, tawa hiɓe waajondirde, hiɓe janngindirde deftere Allah nden, malaa'ika ɓen jippoto heta ɓe, yurmeende Allah nden sudday ɓe, Allah jantoo ɓe ka o woni ton, Allah taw hara ko sifa nden towlande non towluɗen ɗo. Jamaa seediiɓe fof ko duhiiɓe, suddiiɓe, sewɓe e mawɓe. Iwɓe ka woɗɗi, iwɓe ka ɓatti fof no jarnaa, no weltanaa, no tolnaa, ɓay enen ɗo fof ko addi en ko sabu yiɗugol Allah. Allah waɗa en yiɗuɓe Allah, yiɗuɓe diina Allah, kan yiɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah waɗa en yiɗuɓe Allah e Nelaaɗo. Allah waɗa en ɓe Allah e Nelaaɗo yiɗi. Allah waɗa en malaaɓe naatooɓe aljanna. Allahumma amin. Haray toɓɓere nde yewten ɗo nde wonaa juutude haa. Ko ko wiyetee kon as-sa'ada, malal. Ko woni malal? En mba mi mali, ɓiɗɗo am o naatoyi Europe. E en mba kaari mali, o gaynitike suudu makko ndu. Emba Kaari Mali, sonno makko jibini boobo gorko. Emba Kaari Mali, o heɓi otowal. Kaari Mali, on Mali, ko on wonno yetto fii mum ɗo. Wa hiya bughyatu kulli insani wa ghayatu kulli wahidin yas'a al-jami'u li tahqiqiha. Walakinna an-nasa yakhtalifuna fi tasawwuriha wa fi makmaniha. Minhum man yara annaha fi jam'i al-mali al-wafiri. Wa minhum man yara annaha fi tahsili ad-darajati al-ilmiyati wal alqabi ar-rafi'a. Wa minhum man yara annaha fi al-husuli ala al-manasibi al-marmuqa al-aliya. Wa minhum, wa minhum. O Emba mi Mali ɗo, yani ɗum woni malal. Woni faandaa ɗon malal. Ko honɗum woni ɗum? Karamokooɓe ɓen no wowli haalaaji buy fii anndingol en ko honɗum wiyetee malal. Ko woni tun ko wiyetee malal kon, ɗum ɗo ko shu'uru dakhiliyu yajidu al-insan fi jawanihihi yatajassadu minhu aw yatahaqqaqu minhu tuma'ninatu nafsi wa inshirahu al-qalbi wa rahatu al-bali. Ko wiyetee on malal, Emba mi Mali, ngal malal ɗon ko ka e nder on tigi, ko nder makko o so'ata ngal, o yi'ataa ngal yaasi, ko nanngataa ngal o jogo. Ko so'etee ko on tigi so'ata nder muuɗum, kanko tigi o annda ɗum ɗo, ii, miɗo weltii, ii, ɗo ko mi faalaa ko mi heɓi. Wonkii kin waaloo, ɓernde nden yaaja, o deeƴa, tawa haqqille makko ɗen fewndo ɗon no fontii. So heɓii ngal malal, ko ɗum ɗo wonata e makko. Jooni non ngal malal ɗo, fow no faalaa. Maanaa ko heɓugol ko faalaa. Si a heɓii ko faalɗaa ko, ko ɗaɓɓaynoɗaa ko, a ɗaɓɓi haa huunde, a heɓii nde. Enna Emba mi Mali, mi heɓii huunde kaari. No heewi ɗon, hara ɓernde maa nde waalike. Tadhhabu anka al-ka'abatu wal huznu wad diqu. Si a heɓii ko wiyetee ngal malal ɗo, haray ko wiyetee sunu, e annde, e maapunde, e ɓittere, e moneeji ɓernde, hara yahi. Ko ɗum waɗi, ɗum ɗo fow no faalaa. Foppu no faalaa heɓude ko wiyetee ko malal. An yakuna sa'idan. Kullu wahidin yuridu an yakuna sa'idan. Ko woni yimɓe ɓen e miijagol ko honɗum mi watta haa mi wona malaaɗo? Ko honɗum mi watta haa ɓernde an nden ɓutta? Haa mi inna Emba mi Mali, mi e Emba kaari Mali. Honto ɗum woni? Ko ɗo yimɓe ɓen serti. Woɓɓe no felliti ko wi'etee malal kon ko heɓugol jawdi ɗuuɗundi, wona milliardaire. Ko ɗum waɗi ko ɓaawo ɗum ɓe no dogude. Jemma e ñalawma, bimbi e kiikiiɗe, ɓe kata katanaade fii yo ɓe heɓu jawdi. Parce que kamɓe ɓe anndi malal heɓataako, ɓuttu ɓernde heɓataako, jam heɓataako si jawdi alaa. Woɓɓe goo no sikka, kañum no waɗi ko wi'etee malal kon, wi'ugol Emba mi Mali, Emba ko mi faalanoo ko mi heɓi, Emba ɓernde am ɓutti, ko janngugol haa heɓa diplôme ji toowɗi, inne ko docteur kaari, ko professeur kaari, ko ceerno kaari. Kañum haray ɓernde mum mo tiisi. Naningol konngol ɗon aray, machallah. A sikkay e nder frigidaire on tigi naadaa. Woɓɓe kañum no tanƴini, maa no felliti, ko wiyetee malal kon, ko heɓugol poste ji toowɗi nomegol. Ko ari woni premier ministre, maa o woni ministre de l'intérieur, o woni ministre ɗum ɗo, ɗum ɗo, maa o woni kanko secrétaire général huunde kaari. Ɗon, Si ɗum ɗon yalti wonde ko o ɗum, haray kanko ko sikka ɓernde makko nde futti. والحقيقة أن هذه أجزاء السعادة وليست كل السعادة. Ko woni tigi tigi on, ɗii ɗoo ko e nder malal ngal ɗi jeyaa. Kono naa kanji woni malal ngal fow. ألا ليس السعادة جمع مال، ولكن التقي هو السعيد. Wonaa mooɓugol jawdi, heɓa jawdi buy, buy, buy. Naa ɗum tun watta haa neɗɗo on malee. Ɓernde makko nde ɓutta, o wona wonɗo e jam. Tawa imo jogii ko wiyetee fierté. Naa ɗum ɗon. No woodi jogiiɓe jawle, tawa ɓernde maɓɓe nde ɓutta hay seeɗa. Tawa hiɓe sunii, hiɓe maapi, hiɓe aani. Ɓay no woodi wonɓe e wartaade, tawa ɓe mari jawle buy. Si yahi haa neɗɗo miijanike hoore mum wartagol, haray o heɓaali malal. Wonaali malal, ɓernde ɓuttaali. Saa'i goo, e zamanu goo, no wonnooɗo ɓurnooɗo jogaade jawle e aduna on ko sonnaajo Riisiyenjo. O gerdi, o wi'i mo bee o heɓa ko wiyetee ko sa'aada, malal, ɓuttu ɓernde. O yangi. O heɓuno worɓe tato jombuɓe mo, ɓe fow ɓe fottaali, ɓe fow ɓe serti. O jooɗi, o wi'i, "Mi jombataake hannde kadi." Ɓe lanndi mo, ɓe inni, "Enen, a heɓi jawdi ɓuri aduna on fuu fewndo ɗoo. هل وجدت السعادة؟ قالت: لا، والله وجدت المال ولم أجد السعادة. O wi'i, "Mi heɓaali ko wiyetee ɓuttu ɓernde kon, malal ɗaɓɓaangal ngal, mi heɓaali ngal few, mi heɓiino jawdi." Bill Gates, fewndo ko wonnoo premier riche e aduna on, anndi o jattitaama e juuɗe makko, kono mi janngiti wonde kadi arti fahin e juuɗe makko. Almuhim, fewndo ko o wonnoo ɗum, ɓe lanndi noon, ɓe inni, ari subaka, journaliste ari subaka, inni, enen, fewndo ko honɗum faalaɗaa? Honɗum faalaɗaa fewndo tigi tigi tigi? Woni money, buuɗi. Anndi oɗo heɓaali sa'aada fahin. Sa'aada ko yaa heɓu ko ɗaɓɓaynoɗaa ko. Oɗo haa jooni o heɓaali ko woni ɗaɓɓude ko. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم حينما قال: لو أن لابن آدم واديين من ذهب لابتغى الثالث، ما ملأ جوف ابن آدم إلا التراب. Nulaaɗo maaki kon, jawdi ndin tun, liimaanu alaa, diina alaa, malal alaa. Ko waɗi ko raɗagol ko hewtataako. Fanniya dogde e raɗaade, haɗa dogde. Hare no laha tun, no dogga tun. No dogge ɗaɓɓiraɗaa, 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 malal alaa, ko wiyetee ɓuttu ɓernde heɓaaki. Laamu tun, tun, tun. Kadi diina alaa, liimaanu alaa, gomɗinal alaa, ɓuttu alaa, ɓuttu ɓernde alaa, sa'aada heɓaaki. No hulita waɗe coup d'État, no hulita ɗum ɗo waɗe, no hulita gullooji mum feeñu, no huli keesu ɗi ɗiɓɓu tun ɗin tagi heen to, no huli, no huli. Sa'aada heɓaali sa'aada taw. Idan, sa'aada, goɗɗo o wi'i ko wiyetee kon sa'aada, malal ngal tigi, tigi, tigi. Ko e nder piiji nayi ngal woni. O wi'i aranun ɗum, addiinu as-sahiihu. Woodi toɓɓe ɗiɗi. O wi'i, si ɗon détaillaama seeɗa, al iimaanu al matiin wal aqiida as-sahiiha wal ibaada al muwaafiqa lis sunna. O wi'i malal ngal, aranun ɗum, ko heɓugol diina selluka. Diina selluka. Kan diina selluka, ko heɓugol liimaanu jogiiɗo doole, tiiɗuɗo, tabitaaɗo e muuɗum, wonaa hannde ko nii, janngo ko nii. Iimaanu laa yatazabzabu wa laa yataza'za'u, bal huwa matiinun qawiyyun thaabit. O heɓa al-aqida as-sahiha al-muwafiqa lima kana alayhi salafu hadhihi al-umma. Heɓugol finde sellunde. Finde sellunde, sifa finde ɓe moƴƴuɓe attinooɓe e ɗe mofte ɗo, nelaaɓe, sahaabaaɓe muɗum e taabiina e taabi taabiina, a'immatul Islam, ko ɓe wonno e mum kon, finde ko ɓe fiɓuno kon. Hara yahaali e finde feddeeji goo, Mu'tazila, Jahmiya, Murji'a, Qadariya, Jabriya, e ko nannditata e muɗum. Wal ibada al muwafiqa lis sunna. On tigi heɓa dewal, tawa dewal ko watta ko salligagol, juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, ɗum ɗo e gollondire ɗen fof tawa no hawrondiri kadi e sunna. O na rewiri Allah bid'aaji. O wi ɗum ɗo, o heɓi ɗum ɗo hara o yi'i go'o e ko wiyetee malal. O yiɗi mum, wal akhlaqul hasanatu allati tu'inuhu ala an yu'ashira ahlahu bil husna wa an yata'amala ma'a muhitihi min al jirani wal asdiqai. Wi e heɓugol jikku moƴƴo, jikku on moƴƴa. Sabu ko jikku moƴƴo on waɗata haa tawa neɗɗo on no waawi wondude e ɓeynguure mum nden hara no ɓutti. Tawa na ñande o awa walle de ka kaari no sonka, ndaare ko honɗum woni toon. Na ñande o wi'ugol awa are ɗo han min faamondira, min e ɓeyngu am min feppa, on mo ɓuri, goɗɗo mon no ɓuri oya. Ko jikku moƴƴo. On jikku moƴƴo wallitto mo haa o waawa wondude e ɓeynguure makko nden kala suudu hara ko e hoore doy, e hoore ɓuttu, tawa mo bee hetta e hakke e muɗum. Wallitoo mo kadi no o waawa huuwondirde e ɓe o wondi ɓen, weldiɓɓe makko ɓen, e huuwondirteeɓe e kawtal makko e enɗam makko. Wi ɗum ɗo woni ɗimmu e ko wiyetee ko malal, mo heɓi malal. O wi tammu ndun, o wi almalu alladhi yaqdi bihi hawaijahu. Heɓugol jawdi ndi tawata ndin ɗon huntanay mo haajuuji makko ɗin. Laabuddaaji makko ɗin, wonaa bee o yaha ka kaare, awa walla lan, awa faa bee lan, awa hannde kadi ɗo ɗum annaaki, awa men seenit ka mon ɗo, awa hannde kadi. Haray o mari ko o wicca, o ƴetta, tawa ɗum ɗon no yonana mo. Ɗum non, mesure mum on ko ka ɓernde ɗo woni. In kana ma yakfika la yughnika, fa kullu ma fil ardi la yughnika. Si tawi bere ko yonante kon, embere ko yonante kon, ɗum ɗon alɗintaama, si a mooɓanaama ko woni ka hoore leydi ɗo kon fof ko alɗintaama. Si tawi kadi huunde alaa, haray malal kara heɓorta. O wi nayaɓun ɗum, o wi sihhatan fil badani. Heɓugol cellal ɓanndu mum. Si tawi ɗii ɗoo nayi heɓike, wallahi, haray ko ɗaɓɓetee kon, on tigi heɓi. Allazi u'tiya jawami al-kalim qad lakhasa fima yaj'alu al-insana sa'idan fi jumla mukhtasara, muqtadaba, lakin ma tarakat shay'an illa wa dakhala fiha. Qala sallallahu alaihi wasallam fi hadith Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, fima rawahu ash-shaykhan: "Thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar." Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Imam Muslim. Huna mahbasul faras. Oɗo maaku Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Oɗo gayni kala faalaaɗo heɓude ko wi'etee sa'aada ko. malegol, emba mi mali, emba ɓernde am ɓutti, emba mi sunaaki hannde kadi, emba hannde kadi hay si mi maayi ɗo, haray mi maayi ɓernde am no ɓutti. Yo heɓu ɗii ɗo tati. Nelaaɗo maaki, piiji tati mo ɗin ɗo woni e mum wo, o heɓay dakamme liimaan. An liimaan no mari dakamme. Sa metti no lewni. Ɓe inni dakamme liimaan o, Imaamu Nawawi, ɓay o addi, o ari sharh o hadith ɗo, sharh makko ala Sahih Muslim, o inni, "Hadha al-hadith aslun azimun min usul al-Islam. Yaqulu ulama'u, halawatul iman istilzadhu bit ta'at, aw istilzadhu ta'at, wa tahammulul mashaqqat." Jumla dakhalat fihi kullu shay. O wi o ɗo hadith, o maaku Nelaaɗo ɗo, ko daƴƴere moolanaande e daƴƴe Islam. Ko binndeere tugalal ngooroondi e tugal Islam. Sabuna piiji ɗin buy yahay haa kono ko tawa ko ɗo ɗi tubbi, ko ɗo ɗi yiltotoo. O maaki, karamokooɓe ɓen wi'i, liimaan no mari dakam, no mari mbelenuru. Ani a maɗɗo goɗɗum mettun tawa no lewni. Liimaanu kan no mari lewñeendi. O maaki heɓugol non ndin lewñeendi, anndirta ndin lewñeendi, a heɓii lewñeendi liimaanu, ko tawata hara dewe Alla ɗen, ɗoftaare Alla ɗen, ya heɓa dakam e mum, hara no welma, no wallima ɓernde, tawa sa waɗi dewal ngal, a so'ay ka wonki ma wonde hii miɗo welti, parce que mi juuli hannde miɗo welti. Mi gayni suumaye, miɗo welti. Heɓa weltaare ko wonɗa e waɗde dewal ko. Ko liimaan tun waɗante ɗum. Si naa ɗum hay si a waɗay kono hara anta mukrah, ka annaka tusaqu ila al-mawt. Haray ɗum no satti e ma, no mettu ma, no ɓitti e ma, ha? Moodi on, ine de juulaaki. Ine de aɗa juulaade taw. Ine de suumaye hewti. Ene de zakka, ene hitaande kadi yoni ka itten zakka. Ko jelu ɗum kadi? Ko jelu kadi ɓe wiyata en ɗo? So landi karamokooɓe, ko jelu ɓe wiyata en ittu? Hara no, hara on tigi no soññi, ka on ki. Hay so waɗay kono hara ɓernde makko ne waɗa inshirah few. O wi so tigi heɓi noon dakam e liimaan, o waɗay ɗum hara ɗum welti kadi. O wi wa tahammulul mashaqqati. Ronnditagol kadi satteedeeji aray ɗin liimaanu sa heɓi dakam e mum on. Piiji mettuɗi, sattuɗi yanay e hoore ma, tawa satta few. Tawa yimɓe no mapane ma, ah, non, na hay fos, non, na problème ni. Naam, wallahi, heɓunooɓe liimaanu ɓen tigi tigi, ko non ɓe wawnoo. Ndaare Umayr ibn Humam, lamma qala Rasulu sallallahu alayhi wa sallam yawma Badri, "Qumu ila jannatin arduha as-samawatu wal ardu." Qala, "Al-jannatu arduha as-samawatu wal ard, bakhin, bakhin." Qala Rasul, "Ma hamalaka ala an taqula hadhihi al-kalima?" Qala, "La, ya Rasul Allah. Innama qultu dhalika li anni uridu an akuna min ahliha." Faqala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, "Anta min ahliha." Wa kana fi yadihi tumayratun aw tamaratun, fabada'a yakulu minhunna. Thumma qala, "La in hayitu aw la in baqitu hatta akula tamarati hadhihi aw tumayrati hadhihi, fa innaha la hayatun tawila." Allahu akbar. Allahu akbar. Faramaha. Wa dakhala fil qawmi wa qatala wa qatala hatta qutila. Allahu akbar. Idha wajadta halawata al-iman, yashulu alayka an tabdhula nafsaka wa malaka lillahi subhanahu wa ta'ala. Si a heɓi o dakamme ɗo, ko wela heɓde noon koy. Ɗam mbelan ɗo, o dakamme liimaan, sa heɓi ɗum, Haray hay ƴettugol wonkii maa ɗin, ƴetta jawdi maa ɗin, fow jonna Allah, haray ɗa welti, haray ɗum satta e maa hay seeɗa. Ndaare oo ɗoo, ɓay Nelaaɗo maaki, immee non yahon ka aljanna, mo yanji muuɗum fotata e yanji asamaawuji ɗin e leyɗeele ɗen. O inni, aljanna yanji makko no fota asamaawuji ɗen e leyɗeele ɗen. Ani wonɗo e chambre on ko tawata ko 2 sur 2. Ko wi'aama aljanna yanji makko no fota e asamaawuji ɗin e leyɗeele ɗen, ko ngal ɗen. Ɗum wi coɓoti, coɓoti, coɓoti. Coɓoti. Aɗa waawi ko honɗum defu ma wi'ugol ɗum? O wi miɗo faala jeyeede e yimɓe aljanna. Aɗa waawi an ko yimɓe aljanna jeyaa. O wi e yimɓe aljanna, mo jogino tamara, o maɓɓi seeɗa, o inni, ah, si mi wuuri haa mi ñaami ɗe tamarooje ɗo fof, hara ɗum ko ngurndan juutuɗan. Ɗum no juuti, o limi tamarooje ɗe. Halawatul iman, hada wajada halawatal iman. O ƴetti kaafu makka mo ukki e heeferɓe ɓe, o soppi, o wari, o wari haa kanko ɓe sañi. هذه الحلاوة هي التي جعلت دحداح يضحي بكل ما عنده من المال. Ndaare. Mo heɓi o ɗo dakamme ɗo, haray haaju makko feewi, haray ɓernde makko ɓutti. O ɗo goɗɗo no wi'ee Abu Dahdah. Nokku ɓe wi'i Ibnu Dahdah. Gorko no jogii jardin. O faala clôture de jardin makko. Goɗɗo no mari jardin ko ɓe kawta. O aroyi haa nokku goo e clôture makko, o tawi leggal oya ngal no naatiti e nder jardin makko o. Si o wi wattire ngal ɓaawo, cour on ɓoyloto. So o fewni ngal wonta e nder jardin makko on, aray ngal iwi wonde e ka jardin oya. O ari o tawi mo, woɓɓe nen ko Abu Lubaba wonno ko jeyno jardin o. O wi, a, miɗo faala ya okkan ngal leggal ma ɗo tamaro, fii yo cour am on feewu. Ngal wontira nder ga, mi jeeya ngal. Hara wonaa a wi ko ya tartoyo to, ara ga tetta ngal, ngal wonti ka nder cour am ga, aray wonaa no jillondiri. O wi mi watta. Woɓɓe e riwaaya goɗɗo goo wi'i ko alyatimaaɓe. Ka mursal Sayyid Musayyib. Wonde ko Abu Lubaba woni on gorko, ko alyatimaaɓe faala waɗde cour jardin muɗum, ngal leggal Abu Lubaba wontiri nder ton, ɓe torri mo ngal, o jaɓaali. E riwaaya wonɗo ka Musnad Imam Ahmad, e ka Mu'jamul Kabir li Tabarani, Al Mustadrak lil Hakim, on ɗo himo selli ke, no Imam Hakim Naysaburi wiiri non, sahih ala sharti Muslimin, wafaqahu Zahabi, wa sahahu Sheikh Albani fi Jami Saghir. On ɗon ko rajul, gorko, yaade ko alyatim. So en ƴetti on ɗon riwaaya, gorko on ari tawi Nelaaɗo, wi Nelaaɗo, a, miɗo faalano waɗde cour ka jardin am, kono mi aroyi haa nokku goo, mi tawi si mi continue cour on leggal gorko kawta joango wontiray nder heede am. Mi torike mo yo ne okkan leggal ngal, o jaɓaali, toranɗaa mo yo okkan leggal ngal. Nelaaɗo maaki, kaari, a'tihi nakhla. Wa laka nakhlatun fil janna. Kaari, si wi ko Abu Lubaba, haray ko Abu Lubaba, sina ɗum ko gorko. Nelaaɗo maaki, okku mo ngal leggal tamaro ɗo, a heɓay leggal tamaro ka aljanna. Gorko inni mi wakkilaaki. Allahu Akbar. Mi wakkilaaki. Baba, jooni no waawi goɗɗo waɗ, Rafida en no waawi nani sahaabaaɓe ko watta. Walaysa waajiban. An-nakhla milkun lahu. Huwa idha arada tabarra, wa idha lam yurid, falaysa lazim. Hatta na'rif. Tayyib. Abu Dahda, ɓaawo nani kanko ngol konngol Nelaaɗo maaki, okku mo leggal ngal, hiɗa mari leggal ka aljanna. Kanko mo anndi Allah okkataa goɗɗo leggal ka aljanna, o ɗawa mo ka yiite. Ko dalalatul iqtida. O ari o yiide gorko on, o wi taw ko honto mi rewata haa mi henndo ngal leggal e junngo o gorko. Himo jogii jardin, e riwaya goo wi jardin no jogii leɗɗe tamaro 600. No jogii bi'ir, koloyru no toon. Marafiquuji ko fowtortee e ka fijetee e ka ɗumanetee fof no nder toon. Leɗɗe 600 tamaro. O inni, o ari o inni ene hee. Miɗo waawi soodugol ngal leggal ma tamaro ɗo, o jardin am wonɗo nokku kaari. A jaɓay? O inni, hii. No welti, no? O inni, awa, ƴettu jardin on, jonnaa mi leggal ngal. O inni, en fotti, ngeydutin min. Abu Dahda tami juuɗe tawi Nelaaɗo, o inni, Nelaaɗo, mi soodii leggal ngal, jardin an tamaro on. Ƴettu ngal, jonnaa o gorko. Nelaaɗo maaki, awa. Neeɓi seeɗa Abu Dahda inni, ya Rasulallah, ali ana nakhlatun fil janna. Ene Nelaaɗo, jooni noon mi heɓi leggal tamaro ka aljanna, ma mi hokki ngal ɗo. Ha, neɗɗo no yiɗi so yangi ko yetto no yangi makko, in ka. Nata e, muhimma jiddan. Aɗa maaki, wonaa tamaroyi, ko tamaro. O wi, kam min irqin radah fil jannati li Abi Dahdah. Allah. O wi, dukke tamaro moolanaaɗe no habbi ma ka aljanna. O tami juuɗe, o dogi, mo anndi ɓeyngu makko e ɓikkoy makko e no ka nder jardin. Hiɓe ñaama toon tamaro, yara ndiyam, fija. O hewti, o ari haa ka dambugal, o aami naatude. O taw naato yere tamarooje, yaɗi piiji. Jooni ko ɗon wonno ko hawrano, ɗon woni masdar on, ɗon wonno fond on, ko ɗon wonno, yani, hoore mananku on, capital on. Fof o naɓi. O dari yaasi, o inni, ya Umma Dahda. Ummu Dahda, ya Umma Dahda. O inni, naam, labbayka wa sa'dayka, tafaddal, tafaddal. Bismillah, wone ga. Yo, o ari ga. Ar. Bi'tu al hadiqata bi nakhlati. Ya waylak. Yalte ga mi yeeyi jardin on fof. He, si ko nene jeyla mani. O yeeyi suudu ndu. Yo sika. Walle mi men nasi ɓe hakkille maɓɓe sottaani. Mi nani woy ɓe yeeyi ɗum suudu. Wallahi, menen Konaaki. Hannde si a wi a yeeyay galle ma, hay si alhaali hewtike ma, tawi satteende tiiɗi haa a wi ɗon a yeeyay tumbu, terrain mum ɗon. Sonnaaɓe ɓen no anndi intérêt suudu e terrain Konaakiri ɓuri dohiiɓe ɗaɓɓuɓe ɓen. Ɓe tan anndaa si naɓata ɓe ka kabano, ɓe anndaa si ɓe ɓeeta. Eey, no majjoge ma. Kono ndaare Ummu Dahda kan, ɓay, li annaha wajadat halawatal iman, ɓaawo o heɓi dakamme liman o, ɓaawo o inni ko hombo yeeyi ɗum ngal, o inni Allah. Honno ngo inni? Qalat, rabihal bay'u, rabihal bay'u, rabihal bay'u wa rabbil Ka'ba. O inni marsi, wallahi ngeygu ngu marsi. Wallahi marsi, mi woondiri jeyɗo suudu Kaaba ndu. O dogi o yahi ƴettoyi paykoy koy. Tawi ɓe ɗi waɗi goɗɗum e miranji, ɓe waɗi ɓe haɓɓi goɗɗum fof ko acci noon. O wi, "Are, are, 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 en yeeyi Allah, en jeeya hannde kadi, en jeeyana enen jeeyi." O itti ko woni ka jiifa paykoy koy tamarooje fof o wallini. O ari haa ka dambugal o tawi payko ngo no maɓɓi, o ɓoɓi hunnduko mo yaltin tamaro nde. O wi, "Na enen jeeyi tamaro ɗum ɗo." Hal baqiya minan nisa'i amsal haula? Subhanallah. Ko ɗo o heɓugol ɗum ɗo woni halawatul iman. Ɓe yalti few. Ko heɓugol o ɗo halawatul iman, mo heɓi ɗum ɗo, haray alaa ko sattere mo hannde kadi tere Allah. Ko ɗum wonno ɓaawo Nelaaɗo fokkiti Gazwat Tabuk. O inni awa Allah no halfino on jawle. O ƴantiide adde. Ka fokkita toon no woɗɗi, no haa toon jini e jooɓa, no haa toon jini e ko waɗɗetee, no haa toon jini e soode aalaaji, no haa toon jini, no haa toon jini. Adde! Ko o heɓugol halawatul iman ɗo woni Abu Bakri yaha ƴetta ko mari kon fof e jawdi, adda wi'a Nelaaɗo ihi. Nelaaɗo wi'a ko jelu accanɗaa ɓeynguure nden, o inna ko Allah e Nelaaɗo mi accidi e maɓɓe. Kono ko wiyete jawdi kon ko mari kon fof ko ɗum ɗo, ɓe ɗum ɗum. Hannde ittugol 1% e ko marɗen ko waɗanen Allah, hara on tino ɓoylo wa moddi lubaali hakkunde. Allahu akbar. Idan Nela sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maaki tati, si ɗin timmi e neɗɗo, haray o heɓay dakamme liman. Honɗi woni ɗi? Nene la. O maaki an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ko nde tawata Allah e Nelaaɗo no ɓurani on tigi woɓɓe goo ɓe wona Allah e Nelaaɗo. Tawa Allah e Nelaaɗo no ɓuran ma yumma ma e ben ma. No ɓuran ma ɓeyngu ma. No ɓuran ma ɓiɓɓe ma ɓen. No ɓuran ma neene gootooɓe ma ɓen. No ɓuran ma patron ma. No ɓuran ma weldiɓɓe ma. No ɓuran ma lanɗo ma. No ɓurani sonnaajo on moodi muuɗum. On ka wowlugol ɗum metta fii. Si en lanndama ɗo, enen Allah e Nelaaɗo, e ɓeyngu ma hombo ɓuran ma? Hombo inata ko ɓeyngu? Hay gooto. Kayfa al-mi'yar? Honno anndirten noon si tawii ko goonga? Al-ilmu laysa bil aqwali faqat, innama huwa bil af'al. Ko si tawii ko Allah e Nelaaɗo yamiri kon, e ko sonnaajo ma on yamiri kon, ari luutondirgol. Sonnaajo on wi'i ko bee complet kaarijo. Tawa on ɗon non o surrataa. Ko wirtere. Allah e Nelaaɗo wi'i sonnaajo en ko ɓorno conci timmuɗi. Ha, sonnaajo en naami si mi heɓaali on ɗon hara mi yehi. Ko mi accantaa on e ngal non. Ko on ɗon aray ma o ara ma o ara, sinaa ɗum min haray mi yehi. Haray mi yehi. Aha. Ɗo ko hombo ɗoftete? Ɗoftaaɗo ɗo han ko on ɓura yiɗeede. Hein? Innal muhibba lil muhibbi muti'u. Giɗo ɗofto mo yiɗi o. Idan, pellet hannde, hara Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no artayno jooni, o ara o inspectay. O ara o darta en ka cuuɗi. Fanga ɓude hara wonaali, wonaa ko Nelaaɗo ɗo. O faamiraali ko Nelaaɗo few, faami tun ko neɗɗo ni rewo few. O daara ka golleeji men no huwwondirten, jikkuuji men. O ndaara en ka galleeji meɗen, ko honno wondirɗen e ɓeynguureeji men, ko honɗum woni toon, ko honɗum wona e ndaareede, ko honɗum wona e ñaameede, ko honɗum wona e ɓorneede. O ndaara en cende ɗen fow, o yaha waɗoya tagriiɓe. Taw si haray kono moƴƴiranta en no ko ɗum winndoytee. Hey, goɗɗum o ɗaññiiti ñaata. Si tawii no o saatino inna way lewru aron ndu mi aray. Mi aray mi inspecta on, mi ndaara ko honno non e nder. Piiji fof sansete non. Mino accee no haa ɓe fija, non no ittun ɗo. Tawa ñande ɗum ɗo. Ko ay nokkeeli goo, si yimɓe tedduɓe sino arde kama piiji buy woncide tawa. Itte ɗum ɗo tawa, tawa ñande ɗum ɗo de. So ɓe yiyani ɗum, mi huwata ko yejjittaa. Taw nda itte naɓe, naɓe ɗum ɗo piiji ɗum ɗo. Acce ɗon taw. Ka. Ñande ko mi ari, sami tawi ɓe anndaali ko. Mi "Salamu aleykum." "Aleykum salam." "Ah, wone ga, wone ga, wone ga." Mi yalti tawi ɓe ndaara ɗon ko dow aka ndaare. Mo ko mbaɗno soɓɓindino ndaara piiji ɗum woni. Hi, ɓay koy, yimɓe min ɗum ɗo. Shahid o, si tawi Allah e Nelaaɗo ɓuran ma goɗɗum goo, wota goɗɗo goo yamire ko tawata Allah e Nelaaɗo no haɗu ma ɗum, waɗa. Haray hollaali wonde Allah e Nelaaɗo ɓuran ma goɗɗum goo ko wonaa. Idan si tawi woni a yedday Allah fii yo goɗɗo welto, a heɓaali halawatu imaani on taw no manki. No gasa non asli iman on no woodi, kono halawa on heɓaaki. Ko zaɓɓu mo ngari ko na halawa on. O maaki ɗon ɗo, si tawi neɗɗo tawi Allah e Nelaaɗo no ɓurani mo piiji ɗin fof ko lutti ko, ko wonaa ɓe, haray himo e jam, ɓe haray himo e jam. Ko waɗi haray ko etto ko fof e ngurndan makko ko fii yo Allah e Nelaaɗo welto. O wi ɗimmum ɗum, An yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ko nde neɗɗo on yiɗata goɗɗo goo, neɗɗo ɗimmoojo makko on, tawa ko yiɗi o ko fii Allah. Laaɗo maako noon, hadis goɗɗo goo, si wonoy haa ka darngal ngal ɓattoytoo ɗon, piiji ɗiɗi ɓe laahi ɗumen. Mbuuɗu ɗaɓɓiraaɗo no dagori hara, naa no harmiri few. E giɗo laaɓuɗo tawa ko fii Allah giggol ngol woni hakkunde maɓɓe. Oo ɗoo mo yiɗirɗaa fii Allah, o naa fii mo okkore, ɗa okkora mo, maa himo duncane, maa mo huntan ma haaju, maa hiɗa gollande mo, maa hiɗa jogii intérêt, tawa naa sabu intérêt ji hay fus. Wonaa sabu yiɗirɗaa mo. Anndaa ko tawɗaa o, moodi ka finde, o finde makko nden no selli. Ka wakkilagol dewe, o no wakkilii dewe ɗen. Ka moƴƴugol jikku, o no moƴƴi jikku. Bi maana o no waɗde ko Allah yamiri kon e ko Nelaaɗo yamiri kon, himo acci ko ɓe haɗi kon. Himo moƴƴi jikku, himo wakkilii dewe. O welii lan. Taw no alaa hay huunde intérêt alaa ko heɓata e juuɗe makko, sinaa ɗum ɗon. No heewi woɓɓe daɗo ɓe, min kaari no mettanmi. Fii honɗum? Mo mettanmi tun. Ya akhi, himo mettanmi tun. Ayyu khuluqin hada? Aha, yo taw neɗɗo o na shakhs o, na physique o, na ɗum mettete. Ko acte ji makko ɗin, min ma konguɗi ma kuuɗe ɗen. Kono ɓay kanko forme makko, na kanko waɗi, na kanko moƴƴini hoore makko. Si kay forme makko on tun mettiima, haray ko Allah ko waɗi kon wonɗa contre. Maanaa ko foddi ko lisaanu haali on, alhaali on ko wi'i, ko Allah naani fotnaa waɗirde on. Idan, yiɗugol goɗɗo tawa ko yiɗiri mo ko fii Allah, ɓay tun o himo wakkili ka diina. O welii lan. Ɗo, mo heɓi ɗum ɗo kadi hara heɓi e dakamme liimaanu. O wi tammum ɗum, nde on tigi añata yiltitagol e keeferaagal. Tawa ko wiyetee shirku. Ɓay shirku ko keeferaagal, shirku jigo. O aña ɗum, wano o añiri, ɓay Allah dandii mo shirku, Allah waɗii mo yimɓe tawhiidi ɓen. Kono naa yo on ti newna tun inna he, awa ɗo, mi yahi ka laptaan ɗo, mi yahi Sénégal, mi yahi Tunisie fof marsaali. Mi yahi ka moccooɓe marsaali, jooni noon haray, woɓɓe ini men kadi o karamoko Ceerno Saadu Sow en, ɓen kadi o ɗon, ɓe ɗumanno kamɓe kadi. He, ɓen noon ko watta kon ko haray shirku no e muɗum. Shirku no e mum ne, anndaali. Anndaali kaari nde yaano toon dow jaason. Yaa, heɓa conseil buy ko heɓa ɗumanne fof, on fiji molto suuɗo ɓe anndi ɓen fof. Molto yaha. Idan, ya foti añugol yiltitagol e keeferaagal ngal no añirɗaa bugegol e nder yiite. Wano woniri en fof, en ñaamay bireedi, kono en yiɗaa wongol ka ngal juɗetee ɗon. Nokku ka ngal waalotoo ngal ɓennda ɗon, hay gooto faalaaka waalaade. Yiite ko watta kon no boni. Ndaaree sukaaɓe meɗen ɓe Allah jarribi, Allah winnduɓe yamɓe shahid. Liberiya ɗo, ndaaree ko ɓe sumi, ɓayde yaltun ɗum ka réseaux sociaux ji. Yiite ko watta kon no boni. Neɗɗo hara hino, no o añiri non bugegol e nder yiite, hara ko non o añiri waɗgol shirk e waɗgol keeferaagal. Ɗarmaaki ɗii ɗoo tati, si no timmi e neɗɗo, hara o heɓii ko wiyetee dakamme liimaan. Dakamme liimaan, sa heɓi dakamme liimaan, no wiɗa noon, hara e dewe ɗen fof no newama. A waɗay hara ɗa welti. Sa waɗaali hara ɗa ɓitti. Ko ɗum waɗi Nabi sallallahu alaihi wasallam, ɓay kamɓe jogiiɗo dakamme liimaan. Si woni juulugol ɓe nde no arihna biha ya Bilal. Bilal, wallu men, juulen noon ko ɗum fowtinta en. O wi, "Wa ju'ilat qurratu ayni fi salat." Ɓuɓɓan, ani, ko waltinta mi ɓernde ko. Ko ɗum waɗanaami ko ka nder julde. Yimɓe moƴƴuɓe, attinooɓe, no fillee woɓɓe, si ɓe fuɗɗinoke juulude. Ko hay si a ari a ɓuccii ɓe, ɓe so'ata. Ke few, shuuru maɓɓe on fof ko non ka Allah. Ɓe ƴetti ɓernde maɓɓe nden fof, ɓe yowi ka Allah. Sette men enen hannde, hay goɗɗo no habbira ɗo. Si mi kesen to yam waɗa. A taway, wallahi, wona an yoɓata julde, kono tawi an tigi, si ko an yoɓata ɗum ɗo, an, hay sa jonnata ko tun ni jonnata. Tawa waɗaaki. Donc, ko woni sa'ada. Enen fof ko faalɗen ko wiyetee malal kon, ko heɓugol liimaanu timmuɗo. Annda koddoreeji Allah ɗin, jaɓa ɗi, gomɗina ɗi, goongina ɗi, ko heɓuɗaa kon fof ko Allah hoddiri, ko a heɓaali kon a pooranaaki. Si yahi haa a tawi koddori e Allah, ko wiyetee al qada'u wal qadar. A gomɗini hara naawigol ko hunnduko tun. Gomɗini koddori e Allah. Tawi hiɗa felliti wonde kala ko a heɓaali, ko Allah woni muuyaali. A jaɓi weltori. Kala ko heɓumaa, hiɗa gomɗini wonde ko Allah waɗi, na naɓugol sababuuji ɗum manno ɗo, hara a heɓi, hara o heɓi. Wallahi, mo heɓaali ɗum, on no soñji. Sabu na kala ko waɗi kesen, ɗum na meere. Si on tigi fokkiti, ko ɓe o ndaarata, o yaha o yimoya, yi ko honno woni, mi fotti e huunde kaari, taw si ko janni. Ko hay pallardi waɗi kese, hara maapi, ene ko no waɗi kese ni, yurno a, ko pallardi, aɗa yurno laawol. Ko hay si ko puƴƴo nangi on tigi, ɓe wonnanno ko e wonde, wo miɗo jokka, si mi mannike si puƴƴo nangoylan haray, fayda ɓe hewtike lan. Kala ko waɗi, haray wonti woni maapiɗo, woni aanuɗo tun. Si a hulaali Allah, ko yiɗaa o hulete. Si a huli Allah, ko yiɗi ma o hulete. Wallahi. Sa waɗi ɗum Allah ɓe boyi, to so kun lorrete. Soñjete moƴƴi non. Idan ɗum ɗo, ko wiyete ɓuttu ɓernde ko. En fof yo Allah okkor en. Ko heɓugol diina selluka, finde sellunde, hoolagol Allah, yiɗa Allah, yowo e Allah, ɗaɓɓira Allah. So on tigi waɗi ɗum, aɗa heɓi ko wiyetee kon as-sa'ada. Si Allah bakindiri ɗon e piiji aduna ɗi, haray ko nuurun ala nuurin, woni annoora e hoore annoora. Kono piiji aduna ɗin tun, keɓal aduna ngal tun, si liimaanu tawaaka ton, yiɗugol Allah, ardina yiɗugol Allah, yiɗugol Nelaaɗo Allah e hoore piiji ɗin tawaaka ton, wallahi haray ko wiyetee malal on heɓaaki. Yo Allah okkor en malal. Torki Allah, yo Allah waɗ en malal. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en halawatul iman. Allah okkor en halawatul iman. Yo Allah dandu en dogugol ɓaawo aduna on tun. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Yo jama on jooɗo, téléphone ji ɗi ngaray. Jama on jooɗo. Mi daro, téléphone ji ɗi ngaray. الله أكبر، الله أكبر. Yo jama on jooɗo, ha? لا إله إلا Habbe ha gasa, sana. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray en yetti kadi Allah subhanahu wa ta'ala e juulirɗo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Haray no wiirnoɗen non, ka sakkitoore ɗo ko Oustaz Mouhammad Ɓooyi woni ko du'itanto en, kamɓe docteur e jamaa on fof, ɓe hombana en maako on. Hawto ɗum non aren e lande, lande haray tati no hewti ɗo ɗe ɗuuɗa, inchallah no gasa, ɓe ɗo tongata fota wonno. Haray jooni ɓe watte konngol ngol e sookeeje Oustaz Mouhammad Ɓooyi, si ɓe gayni aren ka lande, inchallah. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Yettooje woodanii ma an Allaahu Lanɗo jeyɗo min, ɓeydan kisal Nelaaɗo ma Muhammadun e sahba en. Mi hikka ɗon e jarnugol doktooru ɓe yiɗaaɓe min, yo Allaahu reenu ɓe hiwa, o ɓoyna hakkundeeji min, o fewna en, o wanna en halaawa heewa ɓerɗe min, o jonna en ka ñaame min ñalaande joddi defte min, o yarna en e Kawsara e sooke Annabiijo min. Ɓaawo ɗum, musiɓɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, haray yewtere nden ɗo ko yewtere yuɓɓiinde nde tawata ko lanciti alaa e mayre sakko na muulitee. Hay si tawno kadi ustaade heɓike e maako maɓɓe on, haray wonaa min maa suga an min woni ko uddata maa ɗum timmintinoo nden ustaade ɗon. Hiɗen jortii kadi, insha Allahu ta'ala, tawgol yewtere maɓɓe nden ko yewtere hawrondirde e sawaaba. Tuma nde wonnoo non, haray ko ɓe maaki kon fof ko ɓe ƴetti ɗum ka deftere Allahu subhanahu wa ta'ala e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, sunna maɓɓe tabituɗo selli. Haray ko hikkintinten ɗon ko jarnugol ɓe kamɓe Docteur Mouhamadou Wuri Bari, hafidahullahu ta'ala. Toronooɓe Allahu tabaraka wa ta'ala yo Allah junnu balɗe maɓɓe ɗen, waɗa barki e ngurndan maɓɓe ɗan, ɓeydana ɓe cembe e cellal, waɗana ɗum denndanangal seeniiɓe ɗo e denndanangal wonɓe heɗitaade oɗo maako. Haray ɓe yewtanii en yewtere yeɗɗunde ko yowndire ko ko wiyetee as-saada. Ko waɗten ɓaawo ɗum ɗo, haray ko wattugol konngol ngol e sooke maɓɓe, ɓe jaabanoo en lande, lanndaaɗe ɗen yoga e majje. Kono ko addii hiɗen lanndoo ɓe, haray en lannditoto seeɗa enen e ko ɓe maakani en ɗoo, ko ndaarugol haray ko ɓe yewti en kon, si tawii hiɗen maanditii. Haray ɓe maaki yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, ɓe nder maako maɓɓe on wondema wi'aama haray ko wiyetee kon malal, as-saada, hino e nder piiji nayi. Aranun ɗum ɗe ko honɗum? Diin, wonaa diina fof, ahsanta, ko ad-diinu sahih ɓe maakani en, diina selluka. Ɗimmun ɗum. Al-iman al-matin. Tawi, si mi faayaade ko ɓe ƴantino al-iman, al-aqida, al-ibada ɗon, ko ɓe sohli ɗum ko e ley diina selluka kan, sabu fensitugol ɓurta ɓanngingol ko faalaa e mum. Ɓe maakani ma wa aranun ɗum ko diina selluka kan, sabu no wonaa diina ko diina. Ɗimmun ɗum ɓe holli haray ko jikku laɓaaɗo, moƴƴuɗo, newinaneeɗo neɗɗo on no wuuritirta ɓe o wondi ɓen e hoore jannde kisal. Tammun ɗum. Almaalu. Maalu on. Gasi awa jawdi nayaɓun ɗum. Cellal ngal. Enen toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ɓeydan ɓe cellal ngal. Hara yo watte ma ko mi sooɓe maɓɓe ɓe jaabanoo en foto ko ne waniiɓe e lande landaaɗe ɗen. فليتفضل مشكورا مأجورا. Naam, musidɓe, haray Lande ɗen naane ko tati, kono woodi ɗiɗi artuɗe ɓaawo mum. Haray en ñoggay ka landagol no faamora. Kamɓe ɓe jeloto kono ɓe jaabota. Landal aranal ngal, oɗo ko honɗum woni ɓaawo nde o yetti Allah, o juuli e Nelaaɗo, o hiwri on moƴƴa, o weltani on kadi e dow nde wakkilaare nde wakkiliɗon ɗo. O wi'i landal makko ngal no yiiloo e ko ko wi'etee salaatu tasbih, ñaawoore mum, e ko ɗum kadi Lislaam woni darɗe Lislaam e nden julde wi'eteende salaatu tasbih. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salatu tasbih ko noone julde arnde, no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakanno Abbas, o inni, "Ya amma, ya Abbas, ala ahbuka, ala uallimuka ma idha qultahu ghafara Allahu laka ma taqaddama." Wa dhakara fadaila kathira jiddan, ashrata khisal. Qala an tusalli rak'atayn. Fa idha qara'ta al-Fatiha wa ma ba'daha, qulta, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، 15 مرة. وإذا ركعت تقول ذلك 10 مرة، وإذا رفعت تقول ذلك 10 مرة. Yahi fow, tawi darnde nden hawra 75 marra. E darnde ɗimmere nden kadi wonno. Oɗo hadis, salatu tasbih, e on noone ɗo, maana a waɗay ruku, ɓantoɗa, janngita on subhanallahi ɗon, waɗa kadi ruku, ɓantoɗa, maana darɗe ɗiɗi, rukuuji nayi. E on tasbih ko subiri, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Ka fuɗɗoode ko 15. Ko lutti kon fow, memminande kala ko 10, 10, 10. O hadis ɗo, Imam Tirmidhi no addi mo. Si wonaa mi faari, Imam Ahmad no addi mo ka Musnad makko. Kutubu sunna, buy e majji no addi o hadis. Kono laawi ka o rewi ɗon, hakkunde nuqqaadul hadis, ɓe yeddondiri sellugol makko e ngal sellugol makko. A fecci karamokooɓe hadis ɓe, wota Imam Ahmad en, e Sufyan ibn Uyayna, e Ali Madini, e on groupe maɓɓe, ɓe waɗi pecce ɗiɗi fotayɗe. Ter, ɓe wi o sella few, ɓe wi himo selli few. Mi ɗuuɗaani yiide men ko mi waɗi mo marasa e ɗaɓɓitugol hadis, hay waɗi takhrij, hadis mettuɗo ñaawude hewti o hadis ɗo. Cheikh Albani ka sakkitol Cheikh Albani kanko himo mo sellini hadis o. Kono karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓe, ɓe wi hadis o wonaa o selluɗo. O alay yani ɓure ko woni makko no ɗuuɗi. Ngal maaki sa heɓi feere waɗugol mo, ñande o waɗu. Si naa ɗum yontere kala waɗu, si naa ɗum lewru kala waɗu, si naa ɗum hitaande kala, si naa ɗum ngurndan maaɗa waɗde woote. Jooni no o hadis ɗo, o salatu tasbih, nde o noone julde ɗo, yeddondiraama hakkunde karamokooɓe, on no selli ma sella. Min ko ɗon wasiya amin ni. Ko neɗɗo terto few. Jooni, no woodi salaatuuji goo ɗi tawata fof no fottani ɗiɗo hino. Yeddondira alaa e mum. Ko salaatu duha, si ko sunna rawatib, si ko nawafilul layl, si ko, yani, sunnatul wudu'i. Tawat nawafiluuji ɗi tawata ɗiɗo kan sikki alaa ko pellet ɗiɗi selli. Jokkugol ɗin ɗon wallina taw ko yeddondiraa ko, ko ɗum ɓuri haani. Kono noon, min miɗo yi'i wonde ella alaa si tawi ɓay koye fadail, babul fadail, ka dambu Fadail, hay si tawi hadis on no yuwira cenɓe goo, si karamokooɓe goo wi'i mo selli, ɓe waɗi, ɓe daafo mo ya jaɓi, ɗum waawi gollitireede. Mo gollitiri mo ella alaa. Yo ndaaru suura makko on, suura mbaadi ndin tigi tigi. Ɗi waawa hunjaade fow, mbaadi no konngol ndin fow. Omo waawi waɗde ɗum. Kono noon, min ko mi wasiyotoo ko tertagol ɓay tun no yeddondira, accugol ɗum noon ƴetta sunnaaji fottaaɗi e hoore mum. Wa billahi tawfiq. Lanndal hikkungal ɗon ngal, oo ɗoo o wi'i ko gorko gooto jombuɗo sonnaaɓe nayo. O okki non gooto e ɓen sonnaaɓe galle. Tawi ɓeya tato kañum okkaaka. Wo mbela ngal dokkal ɗoo no siine ɓaawo feƴƴingol on gorko? Si tawi ko okki mo ko fewndo ka o nawni nawnaare mbaru ɗon, ɗum no siinetaake. Kono ko neɗɗo waɗi kon fewndo ka o selli, watta sarfu jawdi makko ndi. Hay si ko e hoore tooñe, kono ko konteteeɗo. Maanaa mo o tooñi. Ɗen anndi Bashir Abu Nu'man. O arno ka Nelaaɗo, o wi'i Nelaaɗo, miɗo faalaa waɗde ma seede wonde mi okki ɓiɗɗo an Nu'man oo ɗoo, mi okki mo jardin an kaariijo. Nelaaɗo maaki, ene ko oto marɗaa ɓiɗɗo? O inni, o woyla mari ɓiɓɓe woɓɓe goo, hanaa oo ɗoo. O maaki ɓe fow a waɗani ɓe sifa ɗum ɗoo? O inni, o woye. O wi, "Ashhid li hada ghayri." Nokku o wi, "La tushhidni ala jawri." O wi, ɗum ɗoo, seedin ɗum goɗɗo goo hara naa min. Nokku o wi, wota seedinan tooñe. Kono o innaano watta. Ko tooñe. Kono si o okki, ka wuuri ɗon, si ñaama. So maayi ɗon, o firtaaki. Parce que ko okku mo, ko selluɗo, yani, shuruutuuji fii waɗugol tasarruf, ko feewugol jawdi makko ndi fof no timmi e makko. O waɗi tooñe. Kono firtataake de fii o maayi. So o okki ko fewndo ka wuuri. Kono non ko tooñe, haanaa waɗde few. So o waɗi, o waɗi tooñe yawmal qiyaama, ɓay o tooño, ittoyte e moƴƴereeji makko, si tawi ɓeya muññaaki, rewɓe luttuɓe, si ɓe muññaaki, ko ka moƴƴereeji makko ittoyte, ɓe remboursé, coggude galle, kono naa ɓe firto few. Amma non si o nawni nawnaare tanƴinaande, o maaya, o lutta e mayre. O wasiike fewndo ɗon, o wi'i o okkii kaari, joom huunde kaari, ɗon ɗon kan siñataake few, haray yoɓataake. Wa billahi tawfiq. Jazakumullahu khairan. Haray lannde ɗee ɗoo ɗiɗi hiɗe yiitiri. Jooni mi jantoto ɗe fof, mi tanƴini ɗe waawi wonde jaabawol gootol. Aranal ngal, o wi'i ko honɗum woni ko Lislaamu yewti e fii o manifestation pacifique ɗi ɓee politicien ɓe ko ɓe woni e waɗde, yaltingol jamaa on ka laawi, e waɗa manifestation. Lanndal ngala wi'i, ko honɗum woni position sunnayankeejo on, telen ga ko ahlu sunna wal jamaa, ahlu sunnati o wi'i, ko honɗum woni darnde oo ɗoo e ɗii ɗoo manifestation ji, kañum ma élection saatiiɗo on ka leydi men? Baba ndaarande ɗen, telen ka politique, no luutude hakkunde karamokooɓe ɓen moƴƴi. Yaltugol manifestation ji ɗi, e waɗugol recensement ji ɗi, votugol, no yeddondira moƴƴi. No woodi wi'ɓe wattaake few. E, so a waɗi manifestation, maanaa a konti, a yalti e ɗoftaare laamu ngu. Ɗum noon, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki wonde lanɗo on ko yo ɗofte fanni o yamiraali yeddugol Allah. Kamɓe ɓe yetti manifestation ko yaltugol e ɗoftaare laamu. Ɓe wi dagaaki. Khuruju ala as-sultan. Ɓe wi votugol ngol dagaaki fii honɗum? Si a votanii goɗɗo haa o laamike, kala ko o waɗoyi ton e yeddugol Allah, o waɗoyi loi créé, o waɗoyi ɗum ɗo e ɗum ɗo, o daginoyi ko l'islam harmini, haray ɗa jogii ton geɓal, ɓay ko an walli mo haa o hewtoyi ton. Woɓɓe goo yaari non. Woɓɓe goo wi o woye, wano manifestation, wonaa ko harmi. Kono tan naa yaltugol e ɗoftaare laamu ngu. Ɓay ko luwa wi'uɗo oo ɗoo ko lanɗo, on newni wonde yo wonu lanɗo. Ko on luwa kadi newni yo manifestation waɗe, haray na yaltugol e juuɗe laamu few. E ngol konngol ɗoo, min ko ngol ɗoo konngol, ko ngol ɗoo mi tawti. Manifestation no dagi. Kono noon na ya bonnu ko goɗɗo few. Sa yalti manifestation, a bonni ngel goɗɗo, ma a wujji goɗɗo, ma a piyi goɗɗo, ma a fusi goɗɗo, ko a nanngitirteeɗo, imma jooni ma janngo. Kono yaltugol holla ɗum ɗo menen men faalaaka ɗum ɗo. Ma ɗum ɗo menen meɗen faala. Ɓay fewndo ɗo, ko on luwa ɗon woni e ñaawde en. Ko e ley on ɗon wonɗen, yiɗɗen wo, añuɗen wo. Ɓay hannde, si goɗɗo ari jattugol ma tumbul leydi, ma ari e ƴettugol ma marchandise mum, ko honto wullitotoɗaa e makko, ko honto ñaawinoytoɗaa mo? Ko e ɗii loi créé ɗi, ko naɓata ko ka tribunal, ma ka gendarmerie, ma ka police. Aynata ɓay, no ɓay na l'islam wona ñaawireede, min mi tertoto tun, a watta ɗum. Binaa e ɗum ɗo, jooni woni huunde, woni darura, woni feere alaa. Sa tawi goɗɗo no wonti e nder yiite, ko watta taw ko ya ƴawnu mo ka yiite toon, wallinaa mo ka kene. Hay si ko e garñe wallinɗaa mo, ma hay si ko e kaaƴe wallinɗaa mo. Étape hedɗo mon ɗaɓɓa noon ka ɗaati ka wallinaa mo. Kono tawi jooni accude mo sumude ka yiite, jooni haa mi ɗaɓɓoya taw buutu e consulat ɗaatuɗo, mi weƴƴita cudda, mi ɗumanno, mi ɗaɓɓoya ko mi wuja e makko, noon si mi ara mi ƴawna mo. Enen fewndo ko noon wawɗen, fewndo ka wonɗen ɗo taw naami ko jooni ko fii, awa ko fii l'islam o, ko yo ñaawal l'islam ma ɗum ɗo. Ko yo hew taw ɓuttu ka yimɓe aduna men fof ka ɓe woni ɗon, tawa mo ɓe hetta e ɓen haqqeeji mum ɗin, awa ɓe ko haalda fotta ko. I, ko etagol tawa enen hewten ɗon tawa. So en hewtii ɗo, on tuma tun ndaaren, si en ndaara kono en heɓay parti islamique, en heɓay jooni fii no ñaawire, en hetta parlement, no hetta ɗum. Anndi min ko mi yii wonde neɗɗo on fewndo ɗo, ɓay tun laamu ngun luwa joɗɗinɗo lanɗo on no newni yo waɗ manifestation ji, ɗum no na yaltugol e ɗoftaare laamu. Ko hollugol ko lanɗo on haani waɗde, maa ko haanaa waɗde. Wa, jooni, ko haanunoo kon, si tawii ko lislaamu wonaa ñaawireede, ko yo ahlu al halli wal aqdi, ko yo ɓen ɗon yahu yeeto lanɗo on, haa ɗum ɗo haanaa waɗde nani. Kono jooni nde wonnoo ɓen ɗon, toon welaa hewtude, maa hewtooɓe toon ɓen, wonaa ko haani wowlude ko fof ɓe woni e wowlude. Jooni ko jamaa en mo wonana hoore mum. Wa alayhi min ko mi yii kon fewndo ɗo, no en laaraani, o anndi e leyɗe goɗɗe tawata ko laamu ronetee, ko royaume. Defte winndeteeɗe toon ɗe, ɗen ɗon ko toon tun ɗe fota janngeede, telen ko yowndire ɗum. Parce que toon goɗɗo suusataa wiide, hay si tawii o gomɗinaa, suusataa wiide manifestation no dagi. Ñande wiyaa ɗum, o ara e nden ñande a yiitataake aduna. Aduna a yiitataake. Ka naɓeteɗaa ɗon, no ara hannde kadi, ko an ɗon e malaaka mum. Jooni noon, ɓanno ɓen karamokooɓe tigi, woɓɓe goo e ɓen karamokooɓe wonnooɓe wiide manifestation dagaaki. E leydi goo mi alaa jammutude. Ɓaawo problème yani toon, e coup d'état waɗi toon, tawi ko yimɓe dublaaɓe heɓi laamu ngu. Ɓe yaltini yimɓe fii aduna o sonkino coup d'état wattaake, ɗum mannaaki no loi ji ɗi international no haɗi ɗum. Ɓe yaltini jamaa, ɓe holli awa on yimɓe no fof no faalaa men ɗo, o ko ɓe men wona. Ɓeya noon jooni, jogiiɓe goonga e ɓen, laaminooɓe no haaniri noon. Ɓe inni, ɓe lanndi kam, jooni no mani kadi, kono no men watta. Men yalti jamaa, men waɗa manifestation, men holla jamaa aduna on ara e men en jogii yimɓe. Ɓe inni yaltine. Manifestation kadi, hollo ngaddan ɓay ɓe yaltude hebbini tarooje ɗen fof, rewɓe buumi ɓe, mo ɓeydu mo fof, wi o, jamaa inni, jaka ɓe ɗa ɓe fene. Ɓe ɓe jogii goonga. Ko huunde wande na arde ma, kono yen piiji ɗi nayi buumite. Wa ala kulli, min ko mi gomɗi, ko mi wowli ko fewndo, gasara ko falde. Miɗo yii wonde si tawi haqqeeji ɗi hettataako, si wonaa on tigi yaltu ka taraw, inni miɗo faala huunde kaari, ma mi faala ka huunde kaari, ma dama luwa leydi ndin ɗon no newni, hara yaltugol ɗon wonaa ella. No dagi ko ɗaɓɓutugol haqqeeji mum, haqqeeji mum. Ɓay laamu ngun no ƴettude haqqeeji mum ɗin e hoore jamaa. A ittay a dédouané, a ittay impôt, a ittay ɗum ɗo, taxe, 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 taxe. Idan madama kamɓe ɓe hendande haqqeeji maɓɓe ɗin e hoore jamaa on, fii honɗum jamaa on kala lannitaako haqqeeji mum ɗin e hoore maɓɓe? Min mi yi'aa wonde haala ɗum non dagi. Kono yimɓe wota ɓe wonu komooɓe. Yen yimɓe goo ko komooɓe haa feƴƴiti. Ko luttani ɓe woo ko waɗugol galaaji. Wallahi. Jooni e karamokooɓe goo, e leƴƴi goo, ɓe men anndi men janngini. Ɓe daro ɓe inna, e recensement no harmi, wotugol no harmi. Ɓe ɓanginana ɗum yimɓe bulawuɓe goo e nokkeeli goo. Ɓe yaha non kamɓe ɓe yeeto yimɓe, he, recensé, wote. Ɓe ɗayna yimɓe, wallahi ko ɗum woni toon. Kono no metti fii enen yimɓe ɓe, yimɓe ɓe no ɗumanni, no komini haa feƴƴiti. Ko woni toon ko min ko mi yii toon. Ko taw recensagol ngol, ko fof ko recensé, ko kaydi leydi ma. Ko anndite o ɗo ko ɗo jeyaa. Hannde wonaa ka tiinde winndete. Ko dantite o. Annde ko no gasa o recensement. Kay, no gasa si a faaloyaama heɓugol dantite ma, heɓugol passeport, si a alaa numéro recensement, ɓe innama a heɓataa. Ma hay si a heɓay tawa a ittay mbuuɗi buy. Ɗon ɗum arno e recensement ji ɗi ya lawƴi ɗum, alana o 2010. Recensement ji wanno ɗi fewndo Conté. Tawno si a faala passeport, ma si a faala dantite, ko imma an adda numéro recensement ma o, ma do bakkoɗa goɗɗo e sous couvert, on jogii numéro. Sinon mum a wawata heɓde kaydi, tawi na e sous couvert numéro e recensement. La Allah no gasa woɓɓe no anndi, kono min anndi pellet, mi anndi ɗaɓɓugol passeport, miɗo anndi ko mo Labe, goreejo am mo Labe, ko on mi yawno wonno sous couvert, ɓay min, ko mi recensé no kon Saudi tawi mi heɓiti numéro on, ko ɗon e ley on ɗon mi winndano. Tan hara yimɓe no haani recensaade fof, fof no haani recensaade, wotugol ngol. Ɗum na doole be wota. Kono annda, si a wotaali hara a woti. So a wotaali hara a woti. Puisque so a ɗuɗɗinaali ko moƴƴi ko, hara ɗuɗɗini ko boni ko. No annda faalaaɓe lamɓe ɓe fotataa hulde Allah e waawugol, e hoolegol, e kelɗugol. Pellet, hara no woodi moƴɓe ka. Jooni non, si piiji ɗin ari, si boneeji ari, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettetee. Si moƴƴereeji ari, ko ɓurɗo ɗuuɗude on ƴettetee. Jooni non, si tawi tanƴinaaɗo ɓuri moƴƴude on, tanƴinaaɗo ɓura e nafude on, tanƴinaaɗo ɓura e wallitaade leydi ndi, tanƴinaaɗo adda e nunɗal e yurmeende e leydi ndi, si tawi on non a daranaaki mo ɓeydanɗaa mo, kon ko wonɗaa mo ɓeydan ɗon, haray ɗoyti, haray kon to ɓeydoyi. Ko ka bonɗo. Ko ɗon sa wotaali haray woti. Ko kadi ko en anndu. Piiji ɗin non. En tout cas, min ko mi yiɗi. Min ko mi gasara mi falti. Kono non min feere an nden, ra'ayu an on feere an nden, ko yo yimɓe ɓen fof yo ɓe recensé. Kala jeyaaɗo e leydi ndin, tawi o hewtii ka o haana recenseede, ko yo yahu o winnditoo. O henndoo kaydi makko ndin. Jooni ko kanko, ko ɗimo hannde ka si mo faalaa o woto, si mo faalaa o acca ɗon. Kono no gasa ɗon non si lorro, si nafoyaali mo ñannde goo, kono lorrataa mo. Kono anngal recensement on, no gasa ɗum non kan lorroya mo ñannde goo. Tawa e haqqe makko mo haani henndaade, tawa waawataa henndaade fii on ɗum, fii o waɗaali ko haanno waɗde. Haray ko Allah taw hara mi hawrondiri e sawaabu. Jazakumullah. Amin wa iyyakum. En weltanike docteur moƴƴa moƴƴa. Haray non, ngal lanndal ɗo, en haani ngal faamude kadi moƴƴa. Si mi faayaali e maaku maɓɓe on ɗo kadi, e fii manifestation on no dagorta non, ko yo taw laamu ngun newni. Wonaa yimɓe newnaali, tinna kañum ɗo waɗa e teyi fas. Mi tanƴini si faayaali min kadi. Lanndal sakkitiingal ngal e lannde arɗe ɗen, min ngal lan mari lanndal hawriingal seeɗa, si mi nanndi ngal ɗo, mi lanndoto ngal, inchallah. Docteur, oo ɗoo wo si goɗɗo ɗaanike lewru, ko honno o yoɓirta julde? Yewte nawnaare an koma no waawi waɗde. Eyi, acca hakke, nande ma, no waawi. Ashaabul Kahfi ko ɗum ƴeewata, ɓe ɗaani. 300 sinina. Ka, yimɓe Kahfi ɓen ɓe ɗaani ko duuɓi jelu? Duuɓi 300. Ɗan o tawi haa woni ko ɗaano lewru. Neɗɗo ɗaani ɗo, tawa na haqqille makko ɗe mboni, ko ɗaani. So ɗaani ke lewru, waktuuji ɗi ɗum fof so fini, o yoɓay. Sabu Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki hadis, wonno ko Sahih Bukhari, la Sahih Muslim, "Man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha." Ɗo koy, "Wa laysa lahu illa dhalik." Nokku o wi, "Fa huwa kaffaratun laha." Mo ɗaani tiga e julde, ɗo julde, woni julde wootere, woni kala julde ɗe o ɗaani. Ɓay to ɗaaniiɗo ko mukhatab. Kono marfu anhu qalam, hatta yastayqiza. Kono khitab on ko munsahibun alayhi. Yani ɗum waktuuji fof, yo miijito, fewndo ko ɗaannode ko, anti ko e 10 heures, ñamno ɗaani. O fuɗɗora fana, alansara futuro geeƴe subaka, fana, alansara futuro geeƴe subaka, fana, alansara futuro geeƴe subaka, haa ɗuma tigi balɗe ko ɗaanino kon. O kala kanko mo ɗaani kon, yimɓe kono anndi ko balɗe jelu feƴƴi. Wala kulli oɗo, oɗo o yoɓay. Ko mo haqqille mo boni, mo feeti e waktuuji fuutoomo e nder ko feeti kon. Oɗo so ɗiwtoyi, si wonaa nde o ɗiwti e waktu mum on, haray o yoɓata, feƴƴe ɗen fof o yoɓata. Nde o ɗiwti e waktu mum on, nden non o yoɓay. So o ɗiwti ado naange mutugol, hara lutti ɓe daɓɓe 5 ko juuletee, o juulay fana wala sarawo. Kono so o ɗiwti ado fajiri feerugol, ɓeɗo ko daɓɓe 5 juuletee, o juulay futuro on e geeƴe ɗe. Ko halumma jarra. Kono feƴƴinol ɓen, ado ɗum haray o yoɓata. Aywa, haray ko ɗee ɗo lande wonno ko hewti en ga, haray jooni ko landal ngal. Min haray docteur mi ɗo nani ko mi nanaali gila mi taga, no gasa buy haa kadi nanaali ɗum. Mi annda so tawi ɗum hewti on, si tawi hewti haray kadi ko honɗum woni hallu ɗum. Wondema wo ko min ratoomo on toon no wi'a, juulirde juulayde juma wo jooni no landa 200 000. Annda si ɗum hewti on. Mi nani ɗum. Hombo landi ɗum? Ligue? Wo ko ligue on landi ɗum. Ah, mi annda hewta Allah, mi annda haray ko fii honɗum. Miɗo anndi noon, no ittine, juulirde no waɗane ko ɓe ittata. Si wona jooni o musabaqa al wataniya hewti, juulirde ɓe wonde ko 200 000 hippude juma ɗen fof, nde ko 200 000 ɓe ittinta ɓe. Ɓe ko ɗum ittete. Mi annda haray ko hono événement ji goɗɗi ko siyani ko tawata ligue no haa toon jini e mbuuɗi. Ko juulirde ɓe fewta. C'est ligue o, fayda ɓe mara budget ko yonanta ɓe. Ko gollooɓe, kono fayda njoddi alaa. Jooni, so en ƴetti ligue communal, ɓe alaa budget ko ɓe yoɓete. E kamɓe staff maɓɓe on fof, gollooɓe fof, ɓe alaa ko yoɓete. Ko honto ɓe fawi? Si tawi on tigi alaa golle, ko e hoore on taƴaɗa, tokkaɗa. Wala kulle sifa ɗum ɗon, si ɓe addi argument, ko honɗum waɗi, ko fii honɗum, haray ndaare, si tawi ko ɗum ɗon, nani, julɓe no haani contribude fii ɗum ɗon, haray no ragi. Si tawi ɓe addaali argument, ɓe inni ko yo adde tun, ko fii honɗum adde tun? Si tawi on tigi darata sina jonna, ɓe yo jonnu ɓe waɗa. Si tawi mo waawi mornaade hara o ittaaka ka almaami yaaka, o morno. Jazakumullahu khairan. Haray en weltanike docteur Mourad. Naam, haray ɓe holli wondema kuruuji buy haray no ɗaɓɓuno yo docteur seeno toon fii waɗangol ɓe toon kadi yewtereeji sifa ɗii ɗoo. Kono haray ɓe holli en townitan ɓe sabu ittugol programme ji ɗin, haray alhaali o ko nii fewndori, inchallah, haa e laawi goo. Donc haray ko ɗum ɗon. Mi anndaa si information ji no fewnditi ko tawata no hatonjini ka buubi ɗen ɗon nii. Ɓe holli. Hannde aray e ala arawo ɗo, darsuuji woɓɓe ngaray ɗi laati, darsu arano on midi 30, Oustaz Mamad Sali Bari, darsu ɗimmo on ka futuro, Oustaz, honno? Moustapha Sarr, aray ko ɗiɗo darsuuji ɗiɗi marɗen e dimanche, ko ɗum ɗo ari hewti ga kadi ko hollite jama on. Aray ko ɗo wonɗen e ɓantude jonde nden, inchallahu taala, waɗen ɓe e ɗum ɗen. Etoɗen noon kadi waɗen ɗo sabu jama on no ɗuuɗi ley e dow, etoɗen haa heeji e waawi juulude, inchallah. Aray wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa.